Idi Dembélé, j'espère que kanyum kadi wonno koy projet et c'est comment Idi Dembélé joni holko woni do eyi koye mixtape gonmi ça fait hande guila 2019 presque mais contre temps ji mbaɗi adi jombani hay goto adi aɗa andi affaire CCF wayno comme no a wawa famde ya gana kam affaire ko heewi nan nder firti no waɗi mo ko ñaa ene manki wonde ceer ceer holon manque wonde ceer firti ko hunde nde wayno tan ko bul woni koye tournude hakkude e ka goto tan ayni woɓɓe latéral uji ɗi marquera aileji marquera tan ko attaquant firti ko somi faami CCF sa wonani manda sa wonani Zaza production firti ka wawa a wawa hebde final a wawa gagnade min ko jimi de affaire o hayso wona gonga nandi hen ha par ce que hade lappumi sukaɓeɓe toon ha wul diaw a faami gaddami ɗo enen 2017 mbimi ɓaade ngol to laaɓani hikka laaɓat garmi ɗo nden potuno ɗo ko minen e Kapi King en andi so wiyama original Tim Timol min mbaddi scène goto to parc ɗo ko live ɓe mbi min ko live min jouyi mais hewɓe jouyi ɗon ko maquette aji waɓe no abuma ko boy jarlitiɗo aɗa no waɗa hunde nde no hannirta ni arema wima haal haaju ma porfita kala hen a yahata télé ne ɓitta ala tan place a yahata radio kadi ko haalete toon ko mbiyata ne ɓitta ala tan place ko ni tan mbawɗa haalirde haaju ma par ce que aroɓe less ɓe parani hay goto wonɓe yeeso ɓe kadi woto para hay goto men fof yo fonce eyyi hunde yo wul diaw haade hunde fuɗɗi wulde ni degre ɗe yimɓe haade hande whatsapp ande kilpaji nan tan dia aboma wi ko wappora pula ko yeewe haade min jiiɗum réseaux sociaux foof haadi mboɗo salmina studio to gonnomi ɗo walla to ciññimi contrat ɗo grand frère am woni maxi dental pertiɗo e mawɗo Sayré donc wasta ko artiste goto Mauritanie gandanɗa hoorema e baɗɗo ko heewi ko artiste goto gandanɗa hoorema gonnoɗo ɗo mais ɓurnoɗo sakkiriɗo wonde gandanɗa hoorema ko Sénégal donc avant eɗen puɗɗo e makko tottanmo salmina wa cher téléspectateur waleykum salam what's up Wuur-Rap Sayré King the Punch walla mbiya Kirikou the Punch walla mbiya hoore haalore e big weltare émission Wuur-Rap. Ça veut dire que depuis 2016 à 2019 woni Sénégal mais a waɗani date eyi instant 2019 hedde fin 2019 jaltin par ce que jaltinannomi toon ko par dièse mbaɗmi dièse 1 2 3 ha 4 fof mbindumi ɗum ko wolof mbaɗmi ɗum sous forme d'un projet mbaɗmi ɗum woklof après ça mbaɗmi pause deftere wadde ko clash non deftere wona clash mais ko juste défendade par ce que sa woni rappeur gonɗen koye jungle ko haare kamɓe mbiyata wawi wara à chaque fois il faut daña ko jottoriɗa sa woni rappeur tan a parat pic donc a wawa wonde ɗo mbiya jabora ko pic walla jabora ko clash donc pic toujours won heɗotoɓe manam sa weddama pic tan won heɗotoɓe paama annen kadi pour tamminaɓe il faut ko gadda défense deftere ko juste pour wadde conclure won certaine pic uji ha yimɓe mbawa famde Sayré to wonno ɗo rek woyni voilà est ce que aɗa wawi memandemi hen hami wawa famde juste ko holko binduɗa walla ko ha yimɓe paam deftere bon mbeɗa wiya hen rappeur ma yiɗa sabarane hongo hoore mum deftere Sayré ko hande jamono sohli ɗum ar jooɗo janggo refto kona jeeya ɗum Allah ne andi jeeyaɗo mum hay sa yiyani ɗum ɗa rap pular gonɗo Sénégal o holno jiruɗa ɗum rap pular machallah par ce que Sénégal ne heewi fulɓe machallah kadi ko jingoɓe kadi rap pular ne yeehi toon mi andi toon pas mal de gens comme grand yam Safarayi mbeɗa salminamo de passage du fore en nan dow nan ɓe nan France mais ko yimɓe ganduɗa hoorema darini pular guilay mon grand Baydi Malik aussi mbeɗa salminamo de passage konko jeeyi page fulɓe foof ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko guendi ko ɓe jiiɗi rap pular quoi hoore haalore hikka yaɓɓay dande rim ma naftoro haalullaji ɗi so Allah jaaɓi kanko woni lamɗo ko waɗi kam e an sa jaɓani pora ko haram ha arte nigis clash beef ɓe mbawa rendinde men nelaɗo hayso ɓe jiide shérif hakkillaji no posuji mabɓe non ala heddara ɗo chaque son ko addi e jooɗo jonde shérif aydara caggal mayde ko tristesse bojji perte vide hoore nde ko hoɗa trahison pota tan